An mamir ko tagi an so neddo noddima heɓatama so neddo waɗima vocal a liral vocal a jaaborama ha an mamil an telle leydi he seeɗa an won ɓuɓɓe mo ɗo fayde won ɓuɓɓe mo ɗo harde hewɓe ɓeɗo nanɗo ɗo mbeɗɗama vocal taf taf lire seydi sar nan ɗon ɓurma fayidagal ɓurma wonde neɗɗo ɓurma wonde yontede to weddama vocal ne jaabo so bippami no noddir an a noddede a jaaborama hande won dernier vocal mo mbaɗatma no mamil andu ɗum noon so yiɗi gullitoyɗa noon an andi eyyi a waɗi vocal ala gon koye wuƴƴade ha eyyi a wuƴƴo ndiyam ɗam on ndiyam ɗam nani ah eyyi ɗon kam kam ka a haltama a halta e wone an mbare ko nofuu nanan wona heedi ma ko woni kaw ha neɗɗo a ali en haaldema ha an poɗɗa addude hakkille ma mbatta ɗum e kanu ko haala wona to hakkille woni a to hakkille woni hakkille ne eyyi wadde nan mi tottimo ɗo hay gasi wona hakkille nani mi tottimo ɗo ɗo ko ɗo woni ɗo ɗo nani wadde haalde ɗo ɗo heɗoma kaw ɗum fo ala ala polle ala caɗele quoi ha an ñoñim hakkudema kaw kawdata a no mbaɗu ni yoɗaki a ay neɗɗo ha neɗɗo fola tikkande neɗɗo mum fola tikkande sehil mum kadi a ganduɗa aari min kam aami ala mi tawi onon gondi guila ɓooy wona guila ɓooy onon gondi on meeɗani dañdu hay caɗele goote joni on dañdi caɗele ha caɗele nañɗon nde hoɗo luttade guila hanki moɗon ayi so luttima guila hanki moɗon ganduɗa kanko ema ko nimbaɗɗon wona wona i an foto mo nodduɗa ngo laare photo ngo wonan noon ɗum kay nanndu walla kañum dasa photo ngo machallah dasa dasa abso a ñalle jam iwan wonɗo mawɗum yettelal an kam dasa ɗo gonnoɗa e dunde bawaɗa man mboɗom ɗoodi mboɗom ɗo mboɗom yettelal dasa antanawi wadde jekki jekki tan jahara goppamin a hol probléme ma elle balaɗo ko boni walla jaltinaɗo galle haps hol probléme ma wona majjere ma ko yaltin kam galle mon ɗum wona majjere ma am eyyi wadde ron ɗon aɗa ɗomdinam wona majjere ma dasa kalko wawi ittudema galle to andu silla ko sehil ma silla on ɓoydi wonno hakkude mon wona hande kadi holko mawɓe jaharani hakkine tekkodira a ɗum ɗo joni siwi nani hakkude ma e silla on tekkodiri ene soofi abs min silla ko neɗɗam yo wona neɗɗam yo min ɗum mi natti lijjidde ɗum ayi neɗɗo so woni neɗɗoe bolle puyɗe an anaɗa no mbaɗa a yahano goppiɗa ɗum e galle mum silla sinno ko neɗɗo wonno ma wat ko waɗi ko ma waddema yimɓe yo tettu jawdam a aɗa kay wona neɗɗo wona baɗum on ko min paare gueɗe mum dasa hakkude moon waɗi caɗele caɗele ɗe ko a waɗimo dille wona a waɗimo dille kankone o wattima deal a ay waɗi neɗɗo deal neɗɗo wattuma deal ɗum wadde an ɗum fotani musitan wona a jaɗa tikkalɗa o kankone o tikkal ma ha waɗi joni hamono yaha tan wona hamono yaha o jaɓata alde galle wona ko caɗele joni neɗɗo tikka tikkata neɗɗo ay ala wi neɗɗo ɓuri tikkan neɗɗo ko ɓuuli bal tati ha tikkini neɗɗo ɓuuli bal tati a tamayi jangi paɗa awon wonta kefen hakkude ma e kawm dasa poɗɗo ƴewde gaston wonno a malkimo woni on zel wona a o watti égalisation wona woni woni e hertan wona woni égalisation wona égalisation matte o ene wawno ɓeyɗel plangage o wona so yeehi plangage o gasi hay goto malkani watte seeli pénalty wona kaw te waɗama pene seeli pénalty ɗon ɗon tan wodat tan ganniɗo wona
kono non no ngartini tan leebo be joni be ndanta ko welde wala ha eske ya ate ati le hakila mo non na hakila mo boye tem ton kabi ka o lundi o non won gol gol mon kabi ah hakila mo nje kal yimbe njala nal dum fo ndo pedel pedel lim oh go go Olo, di, di e, olo, te, te e, olo, ne, o, olo, ujo, sila watadu, sila watadu, wade mi semti, viyani mono, ahi, kudonge, kwa njia mi andi ndema, mi kama kumi niagi masabu Allah, mi kama sami andi lokoi wuru hiyo ngonda, endero wuru si, tano, katema la wondi tano mi yului mama, sila hando wako na jaja duni, hagi lo mi kumi ni kuyara wya hali ni miloro. Hala ma jamma nyelam supay kido halar uyo anda hayro hayro dasa won donc non ar ngihen jaha ngartay galle galle o hande way kono bamuli ni ko winde galle on wey hamay so sila so ina jajan min gom gofna ko wuro ko dum tan ngurem so nyaman yaram min nemi nyaman ko jalta do ho nyaman o yaray ma haa ndia ko yam ko minnen ko non tan wor no waye makko ni non wayam kono non hafsa ay tayo holal kam ko galliel makko geldo won ko woni wala goddum goddum yo jaggo kaahe makko kono min kay ko yam ko hay gor yawra ko men galle ho galle tan horwi galliel ko njimmi ko sabu Allah ar ngihen ngaccion probleme probleme mo jeen haydar la woni silla ko sehilma ne do wada a wada nyi bur silla silla wada nyi bur madrasa joni ko min nyaagi ma kalka mi jay horo mi ci sababu niam ngara njihen neni joni ar njihen gallero an silla ko neddo ma ne neddo mojjo ka kadi ko debbo ni wayr an ka mi debbo meslal ma sha Allah mi neni halama a jaram mam aroy ko joni jehen ar jehen neni mam aroy tinda ar neni ane silla ko sehil ma dasa jehen ton parani ko ton pami kay wadde wadde jaaduren tan gilbe biyan ko min artir hora dum kay bur mojjud e jehen tan mo be jehobe hakire tekundira dum yoda sona nan mi yahram ah kom parno de mako de kon ko antan bi ma mi silla ko sehil ma anani mo be tekundirta e mojj wala nokko e ko non kay kono wana dum an nal naldu an mi anda hodere menda an welte fiyide hakkilaaji amen di mi anda holko golluda anani min no pinduda hande ni anani dey en haa go haadi haala mi nani haala ka woni haala neddo tigirigi neddo 100% won do en kadi kala do ko fuf Allah wadi ko gon hon non hol min holko tagi tan an naldu mi haadi am dijit ko yame daasa ko de holko tagi an ada wada gede kanga mi gel kangal mbare ah kawad min hajam hajam wonde daggedo fo daglo mi ko kangal ah mi selle ay wato min kangal ko min kangal ala ala kono badam a fi ham boldu ala ay ala ay to do bol ko ngi mari hala maka kanariyam kadi nare dan nan de kada hali hala neddo ko wire gongo non mesalal ene sam chugol suhane hocc mawdon hocc cikaado ko jojjon hocc cikaado kaangaadon hocc fof nani hen hani no mi andi tigi won koccur mesalal gal holo kala do ko ana hocci mesalal ko kero mbira mine kaw ma ko mi tikkundir bo yo yimi tikkundir baletan naral ko jeenge mine mi tikkundiraade min deetundir tan nelni mon fof berno mum ko gubbi nangi hore mum taade mi kam sinno ko do e wonno e galle he tikkere amen juutta jono no min mbaddi o fini o yetti bagage mako suurima ko mbaa me ciurido ha ko mbaa me ciurido jono no yehi yo yaa hakkil mako arte mako o arte yam ko gongo non min toyondiri mi toñim o toñi kam wadde min poti ko biira ko gonga min poti e min poti wadde prolongation wala ta additionne nin fonno arde hen kono fof araani hen kono mi nani haalama a jaaram no fe jono non so Allah wadi min jiitondiri mi kam mo wop kala ko nangu non eh ande non a jaram fe a jaram eh kala ande kam brema welti me makada halni hem ko halnem ko re eh eh ko non eh ngel do ngel ne foran halan kam ko no ay jon nangim to ben mi yit chola mabba mabba yim baddo galle mi watta dum ne to lumali mi yam dum nya ma adde a yimbe a wadani salen bab eh mo mi yawat salen bab ne ah hanke kala jidda mo wadde eh wona mi yawat salen bab Inshallah. Kal. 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 Ah, ah, bueno.
safra mo sel o no umantam umantam de Silla, ayi yala jitasa. Liam. Ayi ahi andar li ni jimu ya andaram. Kon mau be. Mau hol tu njahar hal kintu kundir. Allah wati un kun sehila be. Gorin phone na follow godo, kor kole na tiga kan. Un phone yino yiri godo. Don koron, dasa, silla nin, kun sehila be. Don jimi halen don hor kolle na fi gagal jewurde ma chondo mi an ciogu juma de war ma fi min memma an bata ko an min memma an bata ko an an bata ko an